Orang buat dukung kayak hal. Apa lah tuh kau beli dan juga sama kan? Ya, ya, bah. Bina boleh sekolah kira tu. Dia pun tu, hanya jalan. Hei, bilang YouTube voyage. Video ronti, miro kau futa kau pun hak pun yang am. Ini Ismail. Hande hebi balik di hidup anak. Oh iya kah, handle futa itu ada. Jadi kau dah dilarang. Kau dah dilarang. Hei, nen. Hikado nen hak pun yang am. Kami yung mudi Allah. Hai menteri kau menjahano kau mengendak kifu. Mulanya dah mulu Allah. Ngana susah pun yang nauna sekolah kono mudi Allah dek. Film kurang ada menelgam. Hei Ismail. Pada hari ini yang dia anak dan kalau kau enggak lui anak dan enggak lui anak kau dan kah? Nene. Heh, tahu. Semua nurut menel deno. Kalau sak demi ni orang hari mana tu kami ngatri alu itu. Jodoh kau Ismail. Yo ibu dia ni. Boleh ngomong dia. Budi anti jiwa mu adu dah do wujini. Ko dim budi ni ya yo. Jiwa mu adu dah do bila nyande yang tu dah do nyande fo nyande ni susta walin dia ibu. Sanfa kala ko mi walin yo jettai. Ko mi kalkili tu ko etti. Ko mi ande ti film ko 15,000 francs. Te ayo bai. Jadi ketu hujang. Sekat jadi ketu hujang ni. Okay, jono. Jono la win. Ko mi wol ko la ko. Oh, min nada ko dong kon nako. Aw. Ko tu jadi ketu hujang 15,000. Ni. Jono. Dok ko mi wol ko la ko. Nada deh. Oh, hai ko mi wol ko mi nya ko. Awalan ko wata. Ayo mai budi. Ai le yo ba. Gasi. Nak 15,000 tu. Ko dun kezi. Yo ba. Aw. Siku kan ko tiki hujang. Ko ka ko uji. Enna na yo ba. Yo uji. Ni no na woni do bulan lanten ka. Das ya adu. Adu 15,000. Siku ndo. Ko. Ko din don ka. Ya. Enna na. Ni no tai. Jangan gaduh. Ari. Jangan gaduh. Ini no voyage. Ini jangan gaduh. Ni datang tu bondo, hala mi datang tu bondo so. Han etan ho yang bude ka jifa mi jon ma. Pop ku fita yu ku fa la sunat amai ya ku fa da rong tale. Ku fi nu akan da sa koi di bi. Akan pop na ta u tu bonne. Ni na ku jak boleh yang. Biu ku tu ku be jak boleh la wo ta wuti be. Luan nak berpihak sini beri itu tak, buat beri kau betul ni hari orang bermudi, tak sampai mak tidak ada mak. Kami macam ni, mana dia, minggu budi opera ada, acara ada, tu kuayata. Nanda tak menfrau si kujen acara ada ni kita sah. Kodi mijat tu ni ada panel bus mengkalek kelan tu ni dah. Ini aku hari ini ini benar. Ni hujan ni mana nata kesal ni dah. Hamil yang budi hujan. Ini dulu andi tahu cerita kun nung anin kumi fal no kun nung jadi fal no kami aku dah tahu song nen bay mer do hujan orina kuno kasih ya dalam suka hujan. Hujan betul. Embala dulu nanti mayo continua kuno nung ada problem urno boleh tidak lain kuno kasih problem ada suka hujan. Hujan. Hamil nata kesal mak. Kita tolong dia hamil hujan ibu. Ada ibu di bayi dah pijit benar. Kasih.
problem mala ko ma yo kon tan ko na kon akon di la nder kat ko min no to dani ko mi fala ko tesman na kon wa sikko da ko jando ifala ya chunga kan kat ko dum fodon ti dala mi no dima mi fala no to te akala mo wotu de labjo andi kono nyande woni hala wota kan kono yob de nyande da mi kala kare kan hal mi da atti mi nyam ya da ko woni fala ya chunga no so bani na fara maghala mi ko wala tala ya yo de mai kun jum gum ya betana ndo jende kato la ngat do jo mo sella ko mi foti wala do ne wala do ba afam nyatti mo do le o sella quoi junnom nawnare makko ne c'est grave mbay ko estomac problème ber yo bay o be o poede kadi putta put men ƴetti jonni mo ɗo ɓe jonni men kalmata kon ɗo kalmata ko anne kadi joni noon docteur ɗi opéra ɗum noon sénégal ɗo wala ɗo ni o be joni ko tigi wiya tunisie ɗum ɗum ko mbuuɗi na mbuuɗi sama kala ɓe waɗde naɗi mbuuɗi mi feewi kole payanɗe fiiri ko mbuuɗi ɓe woni joni noon kadi woñaterɗa mi hani patron jom a faami ande jikki foɗi ka mi halnimo illa faalajo ñewɗam ngoɗi woni probléme ala woni kono wo fayda ko fende ma woni aɓe ɗo wawatala ƴettande garanti o ñawlelan kono landoto onon golloɓe heddiɓe joni bani fi allah mi faala taria yiiɗu e makko walla la pusuɗo piyoe nande a faami andi sigi nane ni ono dilla o ni mo faala ni makko men hiida ko ngaddata ko ono dilla ko fiiɗo ɗum ko fi ɗum la mooli ko fi ɗum donc si mi heddaki nde mbuɗɗon hadeede siffude par ce que mi faala ko jimu o maaya ɗo 10 heures balɗe makko ren ko ran e ɗum en géré parce que andi confiance mo jogiti on e am hoolma de ɗum en taga mi hoolidin koyga hoolema kaare min makko simi hiidi ɗum femo mi api o yaha netti inchallah probléme ala ɗin a hende kadi a kay d'accord he a hende toni inchallah hay somi heeɓi ɗum ɗon aɗa no ɗum non heɓe par ce que la 10 mi wallojo hande andi sigi fendode min waɗaɗalal ko ala ko mbiɓira papa goɗɗo ɗon intérêt ɗum da ala inchallah min makko si wi toon so tawi woni ko ɗum woni ko no dilla maɗo so tagi woni wona woni ko ñodilla min mi day karama proposé nama joni mbaɗi na sata ko ɗimmo ɗo kisan ɗayla ɗo no dima yaha toon ok hay maɗa goto jour ko ni woni yaata merci mi yaha junde ko joɗa hettinaka téléphone ok ala problème joni mbaɗi ɗitmami ɗani ɗo mi yandir mani ko enen ko nene ko ɓe jettima ko yooni ɓe faala e yewto seeɗa nene mi yiɗi ko an mi haqqudemi allah mbiɗa andi so yalla joɗɗa takko o wala wi ko anima mbiɗa jentima nene ko fiine nawnare jani kam ɗon andi kadi ko docteur ɓe neɗo moni ɗumannade mum oya mo jonnena son dow kalma ko ɓetta oya non hommi falano e ñawdo mo définitivement kono nene deka na nawnare sama kala nangi jani kam deka na nawnare sama kala nawnare nde ko nawnare estomac ɓernde nawnare kono nene nawnare sama kala nangi dion konde min mi haalima koy ko ɗum simi innuma ya ittumoɗo taw raaɓi hen ɗum ɓayɗo ga jaɓani nene nawnare eyo nawnade raɓata kono nawnade nene ja ko estomac nangi ɗum andi noon koko olatta ndo principal ko kamɓe ñiwonta so ɗen ɓiiji joni noon docteur ɓe opére o neni mo voyage o ala ɗo
rokuno arte joni si so opéra ka ni nen risque ta dum waru ɗum risque ta waru monene joni mi naapike ɓay ñambuuni sama kala ko bew yaalo ha timmi joni mi faala nene fi Allah may ɗo naati ɗo seeɗa so yettimbuuni mon ɗi ka seeɗa wonno lammi hinndo ɗum ɗon kami gollata toon si mi yetti ɗon mbuɗi mi watta ɗon fi Allah no naɓama nande taw maayo ɗo mi faala ɓayɗon naatɗi o nattuuji ono séréji si on ƴetti ɓayɗo nenna ko juuli ɗi waɗɗo minane nde woora ɗo soko junngo woto so ngendi ko ɗin ɗon mbuuɗi ko société amen toggol komi ɗumandi o woni bokkol ma ɗo komi hawnirende omon ene ɓayni engagé o kisa mi wakkilo haa ka yaltoye wo Ismail la ilaha illallah Muhammad Rasulullah nene ɗum ɗo taw si Ismail tawi hoore jamma est ce que Ismail koye hoore est ce que nde hoore ma est ce que ndiyamno nde hoore ma an mi yummirawo mi yango mi heɓa mbukoye mi ƴetta koye mi wersa latte ɗo ko jalli yoɓata ɗo ka wonɗa ɗo taw ka wonɗa walde ɗo ake yewde jiwo ko jalli yoɓata nene mi ɗo anndi ɗum fof no satti kono e tawa komi ƴetti ɗum mbuɗen jonna sodana biye avion jiwo momi anda ka ɗimi mi anda ko dow yimi mi anda ko leydi soddanamo biye avion naɓama ƴewnama ne ɓay min haray min ko non Ismaila ko yawre ko ɗo ha o faamaɗo nene appel ɗumi e ɗo ni noon kadi faami ko monon ɗumallade on kanko kadi ha kanko nangi hoore makko nde nawnade hay goto faalaka nawnade ko Allah waɗ ɗum ɗo so yiɓi feerno wallemo walla mo nene ko Allah yoɓata hen Ismaila min yo Allah yoɓan komi waɗi ko ɓen komi waɗi ko yo Allah yoɓin ɗum e hoore gonɗum kan ɗan komi haalnayma fi Allah komi haalnayma ko fi ha affaire kalisi fi on jiwoɗo hara landita hakkilan ɗum wonde kadi hara landita hakkilan ɗum ko an andi si wujjoyen ko an andi no gerɗaɗa ta lantana fi mbuɗi fi o ko ñawdirawo aɗa yo hattane hande lanta gollan ɗum mi jaɓi yo mi jaɓi merde allez oui jani kato jangalama jani kato no harla matuino yewtire awa alhamdulillah rabbil alamin am sikku onno ay docteur ɓen mo famodiri filoisement ma on ka ok e hanno joni o konno no fi opération ko wonde tuma vendredi ɗo awa joni ɗo ko woni no wona wonide wonde na humpitelan ko woni wo awa merci jali kati voilà so noon ko ya nodda ma hayla ma bani ma nga moƴƴan ɓe fof ɓe jam menano ɗo ɓe fof ɓe jam ok jali kati vraiment mi weltike moƴƴano wallahi ok bye Allah wonu lekki Allah ya nokku e jang arta kadi jang moƴƴere sallah de ok merci awa ko min kadi ko noon mi faalida Dieu merci prends soin de toi surtout wattana regay piiji ɗi ko ƴetta lekkelle ngafami ok merci beaucoup ciao
mi lo ti chiama là? Kana defu wala la. E fu con la radio. Devo dico? Eh? E tu? Dove vai di sera alta? Un che te lo chiamo. E ne ti tieni sala di come? E ne? A un perché Dio va. Jen kat. Jadi kat pai ni gai inde apa dan datang ka wong kia. O heu tu. Udah di mo to jam. Alhamdulillah rabbil alamin. Mo to jam, naw na fus, naw na Allah wal ni tay kala feu. E poi alhamdulillah rabbil alamin. Allah fa bite. Ne la wala ga ba no hay goto ni. E alhamdulillah rabbil alamin. Hina wulu lo surtout lo an hina batti mo ha bai linkan mi jaɓatano men ɓattude ko allah faaɓi nde nawnare raɓani ko nene kadi nawnare ko allah dannita nene wona allah kon fof ko fenani allah dannata si allah dandi en goto wawata wadde fof on foti gaɗani ndewron kitti tan naari o haami ɗo jari gato on heeti wiɗanni min tagal haamiɗo nene neɗɗo no wayi wonno wayi ko mari ko bonni waɗa mari kadi ko moƴƴi na der katu yeyi hande ɗo si layɓa ko hono so fitte ko hono so defa ko hono so yaha marché ko hono ko woni o golle fof ko onon nene simi jaɓi simi jaɓi ɗi silawol kadi wawi fittilla wayno yewɓe lambinda lagolloɓe ƴetta wawi fittudela wayno ɗi no woɗi goreɓe ma woɗɓe fota yeli ɓe defana e nene maɓɓe ɓe huppana e nene maɓɓe ɓe laɓiɗa ɓe fof ɓeɗani fof ɓe wona sa waɗi yo joni mi duwaɗike ma ko bagaje tunge bato ok a bagay tunkat hande o maɓe hari wayi jewɗade jalira minni o maɓe ke hande min ɗige duwaɗi to kasi joni kare tuno defira na ɗande mi sini heewi julde mi afta defi o janggo ɓalaɗi janggo ɓeɓe mbaɗi so yewta ɗo janggo ɓe defata de so yewɗaɓɓa ko yittoma laala nen fotti en joni awa alhamdulillahi rabbil alamin hani o jolan ni bonnude hakkude yo ɓiɗɗo bébé mari e ƴakka allah ɗo hoddirno yo mi yiye hani mi faalanoma koto ma mi susta won simi woni nawnon newnanimo yo yaw newnanimo yo yaw hak fewɗo komi welti ko mi anda ko ɗum kono aɗani ɗi woɗɗi mi dayni ko wadde ɗo tuuti e ko mustaka joni ɗo andi ko ɗum faala wadino waɗata seeɗa non kadi ete na komi faala ko ya haalanam ko feƴƴi ton komi welnamma ko samdami yaldi to weeliɗa hino fewɗo ɗo waw subhanallahi mi ano feƴƴi ɗon ko fof somi yani ha onon tigiro welto ko billahi wallahi ɓe welna niilan ɓe dankikelan surtout noon présidente jeunesse son ton kañum may monsieur le maire hakkude e jakala yaldimani o weloyi billahi weeli par ce que ko welani men goo fof mi watta haalde toon no weeli moƴƴana hoode mi weltani keɓe ko noon kadi a golloɗo sikka ɗum noon ko a tun yo ko feƴƴi ko dasisale tigi ɗo ganday to weeli a lawino ɗo nde a filmi fof ka téléphone ma ka filmano déjà gasisale mi yeyɗo haw yiya goto goy o yalti koto ma o yalti nan ni waɗo landa film a yeyno ko yaasi hamdo mi yeggiti o landagol andi komi yew noddunalan téléphone lan haalan ɗon lan fi joo mo pota inni tawi ko ɗum gimma lan pota no andida joo jani katu ko jalikato ennete o yaltu koto o hootino kini o hootino koto ma yawno nokkoye jiwo ka nokkoye mo jiwo o sella mi haalantama ay doy a taw ko woni asin ko fof mi change kono mi fara noon landade fof mi taw be mi change par ce que wora nawnade o tutta ƴiƴam ono weli wondude o sella ko allah faabi en fof de ɓurraɓade allah waleñe nde nawnade wonande wolede fimo yeyino koto ma waɗino yoɓayno passe yeyino mbinomo yeyi koto ma no wawa dérange na mere min fottuno ko mere kono famintino yallam kono ngo waɗi bi jali kati hen koto ma ɗo wawi wat dérange hankin tummiɗo landowo ɗo ko ɗum nangi himo wawi wat dérange fi on jiwo min noɓe ɗaɗi jiwo yeehi o jooɗortani mbiɗa andi ko dayi ko wa
kono ɓe ɗum woni leysan o ƴeɓata haale na wonno wondelan komi woni wadde ɗum ɗo komi woni wadde ɗum ɗo kanka hino conséquence ɗi makko ɗi sita no gasa min ɓay mi himay woni kanko noon ko susi rewɓe woni noy gasa o feetay so jogulo mo bete ha ko ɓeygu makko halna fu yawa ka ɓey kono juuɗo jiwon namluɗo mo ƴettete talol o o ɗikkuno ɗon jiwon ɗikki amini yo allah dikkin sa hottalo reere dikkar wattangolira tum voilà simin joni ke min yewtay so jaɓi min yewta may kanko noon ko sonko tumji makko sel mo noon sel kotoma few ɗon kotoma ismaila mo wattinoɗaɓe o nde on tawtuɗaɓe reeno sa jaɓi yo Allah tan min ni 5000 francs mi anda ko waaw ay 100 francs ngeni mi ala so billahi wa ta'ala stawi dina jogi mi hette dem mbuli fewno do dani ko da parce que mi ala ni son mi ala mbuli ni Mai mai da fiyan da kai na mi lawan ko jogi mi mun din din no do mi jadi ko woni kam jadi ma di sam program ga amma wana to ko sisi lati ala na ko tan ai wana mi mun jogi ni fiyan da mbuli ha amma a do de ko mi ko ko na bi est ce que c'est gentil ba o wata dum manado hana ke min on no ala ko hundu ko ani ko udita hon ko kon do mi jodo yeso ba mi na ta ya fo badnya ani en ta ani di hada di mono mo hala de fi badnya aju ala te ni ngani ko bele wata ngede parce que ala ko da ka ke tambari mi ala lan ne kede na mudi ala ko be yetna mais nag ala parti wala ba ni man ke ru mali min on ni wa ta awa on ni wa Jom ani wat de wat ya bunda no tôi bây giờ mất con đa là con nuôi được xe con lót xe tất cũng bên ngoài phòng là con nó mình có sự suy nghĩ rồi một hoàn toàn lái không đi đây mà có yêu đâu anh là không được jadi lepas kini bila ni semua sama fus itu di dalam mesti no mau di mana itu di mana finansa bila kau sangat ada orang salah ay fundugol kita ba ini mbak ono gasya pa miya jolla hade gasud ndaba ko mata ko nanda ko hande kiki ko jango miya ada dia ini nak boleh temu ada orang mungkin dah saya dulu Leila ama ya jadi bade undo andi la saya dia biar kamu lu bola dia fi din ko ahne na billahi wallahi taala parce que ala dan non ko de ni nandi ba ka ba tidak berbanda